hubu armi socce noppi mi waɗa hen ko weɗɗa huɗaɓe dicci koppi ñama e ko jeeɗa pamde haqqillaji carriére bewɗo yarde amde becce meɓɓe joros mi yani bawɗo hadde nden ko ɗe ko chakour kurumno warga kërkëp diplôme ji nana cuur caaf marché cep rim check mic check onene polish ko tek succès ko éphémère te hamme hod koye begrek mo lokki kam seere ɗoyli no sonko e bo he ajje mo leƴƴi kam musiba soyni lablaji teeru nana ajje ananni tande papi kañum anda defeet fijirab no baabi cide jibnani tapet rewata to pamɗi ndewi mbarodi laami ladde hamme tinan ko kewi majesté nan fawdir koyɗe unan haɓe kaani nokkos batiraɓe rimuji juute ɗemde deline kaake yilotoɓe jemuji binirtoɗo gangsta caggal futuru yata boutique feek caggal clavier mawno hunuk caggal ɓudde boɓɓanaɗo seeɗa sikka kañum jooɗe trono ra prime saison 2 24 heures chrono rewo caggal buzz ma ñam ko ɓuuri leeɓi needi woni fof ala tungude bonde needi ko mawɗo mo ala fulla si pirate sukaɓe weddoyoɓe gula fodde papa du paɓe lamiɗo ko onon so belama cikkon wona pewɗo ala needi waw wonde ikon ɗo taɗaɗo mettina hedde ɗon aɗa dekon braquete jungo wodi ko sofde mon haala pon star uji époque susɓe gacce ngala wunde windanoɓe tiktok réseau coupé gonta hunde comédien ji bonɗi kan ad bayi safarim suppu kanje domada padrene sofari e so gonda yara carriére rappeur ma no koppu haraw ɓurma wonde teg famoyɗum e bande garo galérien anto fayi jilotu petit vaurien ñamde ɗum meeɗa wasde appétit mo ñaɓe pluriel hersa habde singlier waña toɓo wara meeɗa wofde sanglier rap avec classe ɗaten noppi sans crier simon mike wudde bonci hoore fegno cendrier dernier avertissement joña banque suusa bénéfice rap ko investissement no mbawa hebde bénéfice somi heydi sonkol no mbatten chicken son heydi wawa wonde intro chicken hutanke laami teeru seɓe namdimi hurtoyima gila rappeur ma naate yam pamɗa o wartoyima hol ɓurɗo wonde faux type no bill gate resto mayga toɓo yolo hirto mbahal moftanam ton soyga positif man hakkude plaisir e hagra véridique man ɓeɗoji paale nana hagba mo endi mo demi rakrak are seras coupley demi ñif mon no bacce seras enfant du sahel bangam fof ko 1000 poète mo sad kgb nelde on de raquet hare liki dalton lamiɗo ko simba punch fof peston hare dadi se tumba rapane weli patalan iwraɓe dow no négri ko messi catalan yakare fota e pedri andu a weltanaka saabu allah yiɗa aigri sey ka bite nder hojom min somi seki ɓurman wawde rap inspri no dalla e lama légendaire tema jab ƴew reno bernard lama somin certima andu rappeur ma wona sarap e guiteɗe peeri won itti jangol ko wona darab Are you ready? Neltam bit njehen lawo on no blackberry nawa king meɓe kawo nangin teɓe mi ala hen ya garta ko andin teɓe waɗi ɓiɓɓe waɗi papa mijam min maje duule nana tacca ɓe beltinoma gila mbimi baɗa ɗacca kono mi faami pour gonga ɓurti ko momi arta werta gonga riel hanopi nanta ɓe noddi pulle ɓirdugal ala kay bawɗo tufam waɗat koye barigal o kaɓede blème ɓurɗi mawnude maggal touba artira game itte mijoji meɓɓe touba rap yoɓi tigui hande mbaɗami investir stress e jeese meɓɓe min mbaɗa lir idol meɓe soɓe kalani life famne inspire jarani gilet figbal aɓirtir soɓe pari mi pari gande mi sari yakara meɓɓe mi teri ni faɓe no masari rappeur maɗa mi wari ne tiɗi to dari jamais fiɗenuma caggal mbarude sen dari fayde focce ɗacce rap règlement de compte yuli hoore fusi becce iblis ponomane pompe haalam mo hawnan wimi yo teyte yo yantin woodi ɗemgal ko nanni hande jangguma nantin ko ari oƴƴo e lera prime ala valeur profité bus jananɗo chroniqueur ma ko branleur yende ma yo mawnu jarane wonde solitaire saabu meeɗa yiide boye mbewno goni solidaire ɓe mbari rap ɓe mbari mission mum MC ne wonde vision clash éco trip même ɓerde quelques traits beddodira quelques pics gonga nana quelques mètres jettodira ele murten ala tem rapport ɓurɗomi hewde ngulek ɓurma hewde probléme kale haala prix ɗi chômage probléme fac prisonnier ji éducation ɗo culture ne mayi pak gono mbalu helgu ordat koye borti ɓe keli saldu comci jambaragal ɓe ɓorti wona goƴom mon
ɓiɓɓe leydi ko guurata hege ɗon kene laya majjere ko iblis suurat kono pije ha ɓoya amin pat noon dernier virage boyne ha ɓoya mi gasnani wadde carnage musique populaire koye kine mayde hege rappeur maɗo woppi air ɗon e yurmini sabu la prime way kono rime koko daɗa partout sa yiɗi ɓernde welto browma taccu black rebel kañum trafic to histoire gacce peñe je semon ñen ñalamo victoire ko woni nafoore succès gueɗe leydi ala en accès ga bonene mixé ko an fonate suspect liggiya tenen dokke ko ma blacklisté basal ko ñaw guero man nan ga lepte nde rap wona délit hokkam big hokkam kayit koron ko cag gartini heƴew hoore mo ala mérite leydi militaire démocratie à terre ɓe picci ko nafata ko teɓe keptino terre hol lamino men commerçant waɗano terre hol ɗanino men jeunesse men waɗano père hol gonɗe bureau hol gonɗo bandi légal cummotoɗo jaroɗo hol baraɗo parbal mi ñami mette mi haari bonne négis mi wuure lette mi haɓɓi lonne justice citoyen du monde étranger e leydi mum justice imon so garti ɗum waɗani fodde mum huno ko yewɓe lamma so junngo unani kodde mum saabu mo nokki longer kala fani koye hunuko mum mette feeñe yeeso sa waɗi gris mas joni hay biskit memota ko prix ji ɗi ko imas woppe ɓenna ɗo ko leydi kulci aadi musidɓe defe ɓenna umri wo ardi gacce feeñe yeesam ano sa tardi mi ardi jaɓanam ko gonmi mi jaɓan maɗa a rabbi juɗɗo guiɗo mouhammad maccuɗo rabbi waɗɓe cuural mi yani ɗo ñambuɗe momi windi momi rap o soni ala tem haale yam haale ma haale mok haale systéme dole imposade fawlu wajno katar pede ko boykatar caggal wuuro to utar nelde punch no likarno pavar ɓe defi ko metti ɓopmi yuppen po bar guste comédie leydi yarte koye pinal jeune vert lewre hoode rouge o wona honneur ɓernde mbarodi gongo wurte point final kala RMien yo wure bonheur dande jam nana toƴƴe ɓiɓɓe leydi nana ñoƴƴe rielo nana sokke avenir leydi nana jokke enɗam penane nana jokke SOS nana ere révolution wona ƴettoje namdi ko patience évolution wona magie kono ko conscience noppi jeewanoma nanta gonga somi rappi number uno nelde artiste ma RIP rutogay andu an ade rappi retraite o son profitani ko ano saabi deveris elle covid niveau o ko ba wonno ko yedde ko vi 1 sur 10 ƴettu arma potene ring no jiɗɗa mbaɗi ren no goliyade David I like this patriote légendaire towɗen harde ha towo ɓuura tawde pyramide neldi peace mbarodire kilani heddo vrai ko heeɓi kala ko mérite ko sacrifice liberté ko bataille heɓa ɗum wona play jokse ataye justice heɓo yette to utar aduna ne jas e président tel ne bar musique so findinani ɗaynat woynat hay pindo o ni ɗandinat sa wi mik e fenan ka complice jam reb sene cife jireɗano indice hare nde waɗi aimable ne waɗi clochard ne waɗi minable te ne waɗi profitard waɗi black rap faux black panther black guignol black galle black planteur black ɗoygol susa hare black chanteur black campeur lover e black banker metteɗe kew tek so ya sans limite dosne ɓeydo mi rappa 10 minutes hoore wula inspiro artira polémique rimne famni ko fullani dumanit welanima wota heɗo fa ɓawo mi felanima wota lawo ala kaw waɗi watti hollir mbaw ko liggey ala taw heɗa boosayo toro jalon heɗa law windi ko ɓendi ɗemgal jangto foof koye moral regna haare go ɓuuɓe no furu wona koral ko samba guela jeegui nde samba jolaw deeji wona samba dollar baby nde samba haala weeji naniɓe tigui ƴeewo dow haqqille less mi yiɓi tigui keɓata kam no blesse mo abbi tampa sukunde diwo wonta bartes futanki duwanaɗo ciɗe jeeri god bless haɗi rap pular lerde lampe mum ko burli mucce toni ha ɓooya concert uji elle lengi ɗo sular kala mbimi ma wonde denki ko miije senge hande teɓe jejjitino hanki gila caggal leydi ne kaɓene mette mon hare nde nde yonti min jani soldat ji mon cuusa bone jiɗi lamade kaɓɓe ɓerɗe mon waliyaɓe so jalti mofte sandaji mon ɓerdam ɓuuɓa min somi rappi bindolam ko thérapie gongo gurto gasan suki siriki wona cate ko ɗaɗi jogui lekki jaaje pappi ari andude beye baali foof andude hoore mum ɓuuri rap wurte kadi sabu papa arti